firɗum ko ƴeewen yettore makko firɗum ko ƴeewen leñol makko ƴeewen gandal makko e humpito makko e expérience makko no jaɓirten ni filirde docteur sene ƴetta docteur ƴetta tan ko bawɗo sene ƴetta jour bala ƴetta tan ko bawɗo senen ƴetta kalko ƴetta tan ko bawɗo so ari e diine tan walla wuri tan mbiyen aha surtout so ari e diine mbiyen ko ɓeeɗo jeeyi ala jeyɗi diine ɗum woni politique islamique e siyasa charia kañum fandare mum ko wotere ko maslaha fof ardinte e maslaha neɗɗo konngol ngol yimɓe kawri ɓuri konngol neɗɗo goto ten kadi wawi kadi wadde respect oɗo mba jiidani yiyande walla mba jiidani yoge gueɗe kewɗe Allah waɗi enen jiidi leñol walla enen jiidi nokku enen jiidi ɗemgal enen jiidi jamanu enen jiidi ɗo gonten enen jiidi hay aada wadde noon enen poti hawrude e nder leydi men mbaɗɗen leydi wotiri daride e dow nunɗal daride e potal e dow ɗum ɗon sen mbaɗi réunion o en walla ko waɗata ko haalate ko e nder masalan groupe ara hande eɗen kaala affaire nafoore wuuro ene moƴƴi kono sen kaali hani pari en tongat sen tongi ha pari mbiyen aha karalla oɗon yo arde oɗon karalla ɓurɗo finde oɗon fannu yo arde ɗum ɗo o rokke moyen no gasniri ɗum caggal ɗum o waɗe suivi e no ɗum gasiri saha fof o namne ɗo tolni ɗum waɗi hay ilmu nafsil ijtimai woni physiologie sociale wi ala aha noon sene jiiɗi yadude hoto jinguere wat hoto heedimi heedu wat hoto ko oɗo gondumi wat hoto oɗo ko daddima neɗɗo yo ƴeew gonga e nafoore wat noon enen fof jaaden enen fof gonden ɗum noon sen mbaɗi ɗum dañen maade wuro wadde ɗum noon kay galle goto enen galle goto ɓe waɗi sukaɓe ɓe ne jaɓa julde ɓe juulata ɓe liggo ɓe liggata enen fof mbaɗen batu hay goto noon wiye kaari ko mbabba walla ko rawandu walla ko ullude ala mbiyen tan goto fof yo dare darde wadde noon awoɓe yo dara aynaɓe yo dara yomɓe ndiit kono sen ƴetti fof en mbiyen mbaɗ ɗum nder jama ma wotki hande rapma no oyyata so feron wo wasiyade kadi senen kada kaɗen fof en mbawi wiide en kaɗa ñagotoɓe walla yimmoɓe nder kawuji men mbiyen en gadda baytoɓe taw e nder gandal sociologie wadde noon en kaɗat fof beytoɓe yo gaccu ha kirni mumen jaaha beytoya awluɓe kañumne mbaɗne ñalano mum gawla cooloji mbaɗne ñalawma mumen kadi kañumen jeeyi kono noon ñalawma diine yo won diine ko Allah e nelaɗo Allah wadde noon sen mbaɗi tan daɗen sen mbaɗi gonen sen mbaɗi ɓuuren en yewtidannoma ɗon oustaz Hassane Batou Fanaye aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum muslimin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh